bandiraɓe hoynade asman jarani posodirde nuletake asman ko ɓuuri curki sa curki jaygo sakki less ceerno hammadou diallo mo guine konakiri are dow mon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma ko kanko yaawi hen gonduɗo e rafi gorago embo safra debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu embo safra joguiɗo caɗele e laamu mbimi jokkodiri e o ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko udditare yawde mbimi jokkodire jiɗɗa ko ɓayde ha naniɗa hano hannirtu ni jokkodire jiilatoɗo kayitaji gam ɗangal mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko nooɓo mbimi jokkodire o ceernaji jiɗɗo ñibde e golle mum jokkodire aɗa liggo e nokku a yiɗa ummade e nokku o jokkodire ka tampinaɗo e golle ma jokkodire galle baɗɗo seyɗani mbimi yawno gam galle ma seero e seyɗani jokkodire o ganda joɗɗo gandal neɗɗo gonduɗo e caɗele hano hannirtu ni jokkodire o ceerno ɗaɓɓowo golle mbimi jokkodire aɗa jogui jeego aɗa yiɗi jeego yoya mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal ceerno hammadou diallo mo guine konakiri mbatta ka plus 224 614 51 78 93 mbimi jehen guine konakiri en jeehi mboɗenin toon to guine konakiri. musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv ɗo gonɗon e gonirɗon min calmini on min juurima on calminama dendagal ɗo mbawɗon tawede e duundi baba adama nde kala bandiraɓe tedduɓe bisimilla moon e ndeɗo tufde nde ganduɗa ko lewlawal communication siki ala eɗen gandi hande tufde nde ene jogui mbadi gondi sibo hewno joɗade ɗo komo ganduɗa ko mawɗo Abou Samba Diop huccodiray Abou hono makko min peggodira kono hande ne wayno hajuji aduna ko ɗum saabi kanko mawɗo Abou Samba Diop en ƴewat hayso tawi en mbawa en ƴeewa darade darde nde o dari nde hayso tawi maɗum telɓu no fewi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv min calmini on e yewtere mon nde ganduɗa ko lewlawal communication hande noon bandiraɓe tedduɓe no gowɗen waɗirde kala yontere men gar e toɓɓe ɗe ganduɗa ko ɗum woni ko ganduɗa dilli e leydi ndi koɓe mbiyata ko to banggue des points d' actualité ɗi ganduɗa men ƴeew wawde ha joni ko wiyete ko unde ɗum tawi men gartu hen e omo ganduɗa ko mawɗo Abou Gaye beele wawa famminde bandiraɓe ɓe e ɗeɗo toɓɓe ɗe ganduɗa bandiraɓe tedduɓe hande cuɓiɗen toɓɓe to banggue yewtere eɗen gandi ñande aljuma tati lewru juillet aljuma ɗiɗi lewru juillet kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal nde o jaɓɓino ɓen ɓe ganduɗa ko éli locaux en maire ko yettuno e ndeɗo toɓɓere nde ganduɗa ko acte 3 de la décentralisation mbawkaji tellinaɗi ɓe garti ha e acte 4 ɗum noon ko yettuno to banggue wonande mbawkaji ɗi ganduɗa ko dowriji ɗi ñande jamma tati aljuma o ne wayno jaɓɓima yoga e mairuji ko nden nanɗen on kabaru kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo jogori fewde ko yete ko e cosgol ko yete ko landa makko politique ɗum ɗon mboɗo sikki men jewti hen no fewi kono kadi ha joni men gar e nden toɓɓere artude e cosgol ɗin landaji en jii kanko horejo leydi ndi ha joni omo jogui ko yete ko mbala makko omo awa ɓen ɓe ganduɗa ko lowte jogorɗe artude e on parti woodi hen ko jiiɗen woodi hen ɓe nanɗen e on jamma notoyimimomo kanko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to département de Podor ene joga kulhuli yoga e mairuji ɗiɓe kollita to banggue doggol ɓen de kam hande o saaha kaɓɓi bagasuji mumen jalti e ladde APR ne jogorino to yaade artude e lowtal on parti jogorɗo sosede tawi ko liggodirde e kanko mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ɗon noon ma telɓin ɓen ɓe ganduɗa ko kayi woni dillannoɓe e dawrugol politique ha ɓuuri tengtude e landa APR e diwan walla falde nde Podor ko wona ɗum ko bandiraɓe tedduɓe nde yettoɓere men tataɓere men gartu e ɗe caɗele ɗe ganduɗa ko teskaɗe caɗele leydi ɓen ɓe ganduɗa ko jomanen leyɗele koɓe mbiyata ko domaine national eɗen gandi heewi ɗo taaƴe leydi tawete tawi ɗum remaka laamu yiɗa walla woɗɓe ɓe ganduɗa ko yiɗɓe wadde ɗum exploité
so jiiɗi wadde hen projet ji walla hay ko way noon ni jogori addude fitinaji en jii ɗum waɗi to ɓuri heewde hande gilay Fouta hay ko wayno Mbaan hay e nder wertago leydi Sénégal holko woni caɗele ɗe holko wonata darde laamu kono holko foti wonde darde ɓen ɓe ganduɗa ko joom en leyɗele hakkunde mumen e bandiraɓe mumen fotɓe tottede kutoro ha noon laamu ara walla ɓen ɓe ganduɗa ko joom en doole ngara ngam yidde wadde ɗum exploité adda caɗele ha ko yete ko be mbiyata ko hen sahaji jayiyaji en je hen nden toɓɓere men gartu hen tawi ko yañade hen e wondude e mawɗo Abou Gaye men gartu en ji kadi caɗele to ganduɗa to banggue ko ɓe mbiyata ko ɗum ɗo so yeehi ha yonti to banggue wonande ko ɓe mbiyata ko bac sukaɓe waɗoɓe kawritti mumen ngam premier diplôme universitaire en ji to banggue épreuve aji ɗi so yeehi ha kanti caɗele ene tawe hen ɓen ɓe ganduɗa ko kayi goni sukaɓe rewɓe e worɓe en ji to banggue wonande ko ɓe mbiyata ko gilay calitgol gilay ni ha hen sahaji musibaji jee hen en ji ko kewi ko toon to Wourossogui ɗum ɗo kala ma won ko ganduɗa ma won hande e yewtere men hakkunde men e Abou Gaye bandiraɓe musidɓe tedduɓe so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɗum jogori wonde toɓɓe ne jogorɗen yewtidde mawɗo Abou Gaye jaam wiyete ma jaam ñalle ma jaam wale ma. Eyi Mouhamed Ndim salmitimami juurimam en calmini technicien ji e caméraman uji ɗi monteur uji ɗi kamɓe fof en beltanimamaɓe en calminine kadi lewlowal communication e yilirde muɗum hoorejo Abou Samba Diop wondude Abou Sy Hammi Amadou Ly Ousmane Makali Alhaji Abou Ndiaye kono noon kadi e Alhaji Hammad Thiam kañumen fof calminama bismama e yewtere nde kono noon kadi en calmini dendagal mawɓe ɓe gandanɗa hormade ko wuurɓe hande o ma woni e nder leydi ndi ma caggal leydi taw ko wattaɓe hakkillaji muɗumen e yewtere nde e oɗo saaha so tawi heedi eɗen denda e mabɓe beelamma yewtere nde no mbiɗa ni noon hono musidɗo Abou Samba Diop mi anda o dog mi anda holko wondi kono ko wawi hen wonde ko kam so yihino maw tawtam ɗo en calmini dendagal mo en heeɗo ko wayno musidɗo Ceerno Samba Dialalo Ba woni ko toon to Nouakchott to en battuɗo hakkille muɗum e yewtere nde tigui rigui eɗen beltonomo eɗen beltono dendagal bandiraɓe e sehilaɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde. On ɓayri wadde réunion lewlowal communication aɗa andi réunion ji mon kam ne belanno min mi meeɗi hawride ɗo e réunion mon goto mi jooɗi less saha fof tan kadi ɓe gadda ket saha fof ɓe gadda banane saha fof ɓe gadda pomme aɗa andi ɓe mbi ko ni lewlowal communication waɗirta réunion aɗa andi neɗɗo e gurdam muɗum ko ɓuuri hen ko jeeyi e gurdam makko ko ɓuuri hen teskinde ko gueɗe tati gueɗe tati ɗe gueɗal gadanal ngal ko dañi e jawdi makko o sakki wonana mo ndesari janggo wutte mo ɓurni suuramo sudda bandi ko en e yeeso e suuramo e yeeso bandi ko e yeeso yimɓe fof taw oɗon wutte noon wona wutte bagi e ko heddi ko ko ñaami o waɗi e reedu makko taw ko ñamri cafdi walla ko beldi taw kadi o ñaami ɗum e dow jam o dola kadi e dow jam ko heddi ko fof ko aɗa faggo aɗa rendina kono a anda holɓe ndendinantaɓe ko holi ɓen ajaba hen namdolam kala saha lewlowal communication suuɓi e kala saha kañum so tawi woni enen denta yoɓe tinɓe denti pour janggo e jaam so tawi teskuyaji ene mbaɗe taw ɗiɗon teskuyaji ene jalta hen wona joni ana teskima ɗum eyyi joni kono a jaaba hen namdolam mbimi ko on mbayri wadde min ala min bayrani mbiyata min mbayri wadde ɗo kono min bayrani eyyi hoɗo mbatton mar ala minen ko yirloto tan yala kono soɗo mbaɗa kay on kalanto bandiraɓe mon kam oɗon mbaɗa réunion min gara min ballone kewal ala wadde réunion mo jeyaka e réunion kay so tawi ari e réunion yala holko waɗat ɗon hay so tawi min jeyaka e réunion so min gari kam minen woɗo ɗo min jippina ala an wona ko ñamde kette tan cuhla ɗum kay kala e lewlowal communication ala min kay wona ñamde tan waɗimi lewlowal communication mataw tawde kay a jeyaka hen eyyi ɗum de joni a haalani ko fewjete hen ko ɗum mami haaldu ɗum haalani ko haalete hen mami haaldu ɗum a haalani ko ɗum ne kalɗa tan koko fati e alhaali ko jabirete hen ko mba sikki mi yejjiti e lewlal communication mi anda so tawi mi limti hen Ousmane Makali par ce que kañum woni kolaɗo kuuɓal lewlal communication mami ɗum noon kanko mami wonmo message eyyi kono min jogui duwaw o kam min jogui duwaw woni ko hen jeeya eyyi duwaw kam goto fof ne jogui yo Allah jundu yo Allah ñimnu
ɗum ne ko duwawde amin a jarama mawɗo Abou Gaye en calmini dendagal taweteɓe lewlowal communication en calmini mawɗo Hammad Thiam kanko ne koye mawɓe lewlowal communication o jeeya mawɗo Abou Gaye puɗɗortoɗen ko toɓɓere men adande nde ñande aljuma nde en kalino caggal nde kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o jaɓɓoynoma ɓen ɓe ganduɗa ko éli locaux en dendagal mereɓe taweteɓe leydi Sénégal ɓe ndentino toon to centre conférence international mo Abdou Diouf yewtidde ko yete ko e ko ɓe mbiyata ko acte 3 de la décentralisation ha e gurdam ɓen ɓe ganduɗa ko éli locaux en e yaadiɓe mum kono toɓɓere nde ko ñande jamma aljuma o en nani kanko président Bassirou Diomaye o jaɓɓima yoga hen e mairuji toon to galle lamorgo o haali wonande omo jogori sosde parti makko politique te ene waɗi lowte ɗe ganduɗa men garoy hen e toɓɓere men ɗiɗoɓere ɗon ɗo ɓe mbiyatno Macky Sall waɗi transformé galle lamorgo 16 APR kanko jaɓɓima toon mairuji ɗi o anniyima kadi wadde sosde ko yiyete ko création makko parti politique e on loi mo ɓe nannuno to assemblée nationale hayso tawi kamɓe mbi ɓe gadani hen walla won amendemaji ɗo tuttuno hen wonande cosgol parti politique kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye eyi a jarama ceerno Ndim mi salminima so tawi mi faami namdal ma ko faati e Bassirou Diomaye Faye cosgol makko landa dawrugol to banggue promesse politique walla promesse électorale mo ɓe gonno e dow muɗum e sahande ɓe jiilho e ko ɓe ñiganno e gueɗel kam ene hen nde tawno neɗɗo o jiilohoɗo laamu kala ko hakkille muɗum addi ko sikki ɗum ɗo so tawi mi haali ene wela ɓe jiilotomi ɓe joomum koko haalata heddo noon ko wawde wadde e wasde wadde walla kadi wawde wadde e ronkude wawde wadde ko ɗum woni ko wondata e nder hen ko joni noon jomumen jiiya ɗum e haala jomum mbiya ene nanguiroy ɗum so tawi jomum jooɗoyima e laamu min mi felda ha ɗum neɗɗo mi felda ha ɗum kadi leader politique mi felda ha ɗum kadi jiilohoɗo mbaɗa andi woni koye yiilade wonko ene haala haalata koko wawa haalata koko amnotako e kadi so tawi en ƴeewi e wonande kamɓe yehoɓe ɓe jiiloyo yimɓeɓe yiileteɓe ɓe kalanta ɗumen ko laaɓi yiileteɓe ɓe etota ko famde e mabɓe ko laaɓi wadde noon mataw ko aɗa welimi tan a ummima mi rewi e caggal ma gulali ngullimi luka mi yaata e nder hen kono noon wona to banggue mbaɗa rewa e maɗa pour fodde mbaɗa anda ko potmi andude hen ko e ko heddi hen ko Bassirou Diomaye Faye o noddi mbi wonde o noddi toon to palais de la république ko gonga ko hunde nde ɓe kalanno kono noon e nder ñiŋoje ɗe ɓe ñiŋonno e nder peloje e ayibaji ɗe ɓe gaybintuno wonde Macky Sall watti hono galle lamurgo to o watti ɗum ñiɓirde APR ko gonga fotani wonde way kono noon eɗen gandi wona Macky Sall fuɗɗi ko gila e Ablaye Wade na waɗanno toon recevoir e yimɓe muɗum na waɗanno toon recevoir e hunde fof heddo noon ko jomum wonko gandanɗa hormade ene haala no mbimami nane ni ko haalata ko wona ko gandanɗa hormade ko tabitoyta janggo e jaam eyyi heddi noon ko ɗum ɗo kam ene wawi riwtede wasa wonde so tawi woni jomum wi wonde palais de la république ko palais wonko foti toon wonde wonko fotani toon wonde ɗum ene hawri kono noon holko foti toon wonde e holko fotani toon wonde mete nde ɓe mbi wonde wasde wadde palais de la république wasde wadde ɗum ñiɓirde landa nde ɓe mbi ɗon de holko ɓe mbi ko foti wawde wonde hon goɗɗum ɓe kalani kono noon ko wawi hen wonde fof kam ko tawde ɗum ɗo ko kamɓe kalanno eɓe ñiganno ɗum eɓe pelanno ɗum nde ɗo toɓɓere kam eɓe ponno wawde wasde yantude e nder muɗum kono noon so tawi ɓe jantani e nder hen kanko Bassirou nodduɗo o noddir ko pour wonde mbaɗa yiɗi garon ɓe o noddata ɓe alay saago o haalanto ɗumen holko o noddirta ɗumen ɓen so tawi ene jahata koye mbaadi wonde koye ndiɗo mbaadi noddira ko ɗum notoyto donc noon so tawi o noddani ɓe toon holto noddoytaɓe holto nawataɓe e mete e toon to nawataɓe to so tawi wonti koye cadre politique mete omo jogui ko gandanɗa hoore maɗa kisal gongal nder palais ngal kanko to banggue hoore makko est ce que ngal kisal nan to boowal to e kadi hurum mo rokkete e nder galle lamorgo mete so tawi o yalti ɗum omo haaloya haala politique mete mo rokke oɗon hurum nattata wonde gotum
donc ɗon jomum ne kadi alay sago yurnitto alay sago ƴewtoto wonde noddude ɗo nde e noddude honde holko serdata ɗum hol hen ko ɓuri wonde ɓural to banggue kisal hol hen to ɓuri wonde ɓural eɗen gandi noddugol mum nde o noddi nde kamɓe ko abbi e temedde joyo temedde joyo e nogas e nayyi mereɓe ɓe e nder wettango leydi Sénégal ɓe mbiya temedde jeegom e ɗiɗi temedde jeegom ɗum o nayiɓe ko toon to centre conférence international Mamadou galle laamorgo to ɓe jewti toon ko gueɗe politique wonno waɗata feere ha o wawa wadde ko yiyete ko landa makko politique ɓe garani toon yewtude noon mbaɗat feere ha commune aji ɗi ɓamto ha leydi ndi ɓamto holno mbaɗat feere beele ɓe jaltina Sénégal e caɗele guuraɗe ɗe jewti toon ko holno ɓe mbaɗirta feere haɓe tekkina ko yiyete ko to banggue dawrugol maɓɓe politique landa maɓɓe ko wayno kanko omo jogui siège makko omo jogui siège maɓɓe parti beele o fotano noddudeɓe toon bade ko politique o yewtata o noddaɓe toon ɓe jewtoya gueɗe politique e aɗa andi so tawi rewi lawol hande o leydi Sénégal ɗo yarata ɗo e caɗele ɗe leydi Sénégal wuuri ɗe e tampere nde ɓesgu Sénégal naɓe tampinde so tawi woni ha hande o kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal duuɓi ɗiɗi yimɓe nana goyen deƴƴani duuɓi ɗiɗi yimɓe nana kakka duuɓi ɗiɗi yimɓe ko tampuɓe duuɓi ɗiɗi ala ko naati so wona ko yalta duuɓi ɗiɗi koye maslahaji e peeje gollotoɓe no joɓira ko ɗum tan woni ko woni gartamɓe ko woni ɓeydare leydi ndi eewa e ɗo joni o kanko Bassirou Diomaye Faye so tawi ɗum ɗon fof wonani hakkille makko ɗum ɗon fof wonani e darde makko ala ko woni haaju makko e hammu makko hande o so wona ƴewde kanko no darniri landa makko politique felore nan ɗon kono noon to banggue felore wonde ɗon nde wonande kanko Bassirou Diomaye Faye min de to banggue hooram wonko fonno wonde goƴa makko hande o ko wona wiide wonde omo yaha omo ƴeewoya to banggue landa politique makko no darniri ɗum kono noon ne kadi omo jogui hen droit darnude landa makko politique omo jogui droit noddude yimɓeɓe e politique mo yahato omo jogui hen droit saabu loi haɗanimo ɗum heddi noon ko to banggue landa dawrugol way tan kono fedde ni ko nde wawi wonde foof heddi noon e pelle goɗɗe ɗe sinno tawno o nodduno toon ko fedde wonde hay goto haalata e pourtant so tawi o noddi hon fedde o wonde ko fedde ɓamtare so noddi ɗum toon hay goto haalata hay sinno ene haalene haala ka ma wonɗo haali kono ko politique o haala eyyi ko ɗum woni ko mbimam wonde ko sinno tawno o noddu toon koye mbadi gondi taw ko fedde wonde nde o yiɗi sosde ko GIE o yiɗi wadde walla ko o yiɗi wadde fof ko wawi wonde fof tawde tan wona fedde politique hay goto haalata kono noon tawde woni ko fedde politique alata ko haalete saabu ko kanko ɗaɓɓiri ɗum yo ɗum haale eyyi min kam to banggue hooram woni gueɗel tan ko hawrananimi ko kamɓe mbino wonde na waɗi koɓe kaalide ko gandanɗa hoore maɗa mbaɗa yaadi hen kono na waɗi koɓe kaali ko gandanɗa hoore maɗa mi yaadani hen woni koɓe kaali komi yaadani hen to banggue kam wiide wonde jomum ene sosa landa muɗum dawrugol nodda ɗum toon to galle laamorgo to ko hunde nde ɓe kaɗanno ko hunde nde ɓe ñiganno wadde ɗum kanko o fotani yaɓɓude e nder hen tawde kay ko kanko woni gardiɗo leydi kanko woni deno kala ko faati e kuuli e sariyaji e sarɗiji leydi ndi eyyi a jarama mawɗo Abou ha joni ngal ɗon namdal en cengat ɗum hen e namdal ngal ɗo e ɓen ɓe ganduɗa ko noto yiɓe toon e mairuji ɗi nanɗen woodi hen maireɓe ɓe nanɗen surtout to banggue toon to falde Podor woni département de Podor en nani toon mairuji ko abbi e jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ko jeeyanoɓe hande e jaale mawɗe e nder APR noto yima walla tawti kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye koɓe mbiyata ko to banggue reconfiguration politique ɗon ɗo yiyatano falde Podor ene jeeya e bastion politique mo ganduɗa ko bastion ni historique mo kanko président Macky Sall yoga hande e jaale mawɗe tawannoɓe e Alliance pour la République APR en tini kam ɗoftima e APR tawtoyi kanko coalition Diomaye président caggal so tawi waɗoyi parti mum politique hol fissure woni fracture mo jogorɗen yiide toon to gurdam APR e nder falde Podor hakkude on parti mbo Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbo Amadou Ba e gurdam APR e nder falde Podor aɗa andi so tawi woni kanko Bassirou Diomaye Faye o noddi to banggue mairuji ɗi ɓe kolliri wonde ko 3 e mairuji jeegom nooti ma ɓen tawtorono ɓen tawtorama toon to galle laamorgo to tawtorede noon e jabde mi tawto yima wona gotum
ene serti alay sago yimɓe ɓe ceerndat ɗum hol yaaɓe notoyaade taw notoroyi ko yidde jeede hen kanko Bassirou Diomaye Faye o wiiɓe wonde ko kamɓe ɓe o noddi notiɓe jaɓɓe yaadude e makko ɓe kamɓe holko funtiriɓe wonde ko kamɓe gonata membre uji fondateur parti mo yiɗi wadde hol gartam muɗum holko dañanmi hen holko dañata hen so tawi ɓe goni membre uji fondateur e kadi mbiɗa wonde ɗon ko APR jeyno ɗum ala APR kay natti jeyde ɗum gila législative uji ɗi ɓenni département Podor APR natti jeyde ɗum gila législative uji ɗi nde ɓenni nde jeyi ɗum ko Amadou Ba a famide nouvelle responsabilité woni hol sababu dalilam ko dalilu goto dalilam ko nde ɓe jeehi e élection ngaji législative uji ɗi kamɓe ɗiɗo mairuji jeegom wiyeteɓe hande notoyima mairuji jeeɗiɗi wiyeteɓe notoyima hande Bassirou Diomaye Faye ɗiɗon mairuji jeeɗiɗi ko adi législative uji ɓennuɗi ɗi koɓe rumtinoɓe APR ɓe jeehi ɓe payto Ousmane Sonko Pastef ko kamɓe janoto Ousmane Sonko Pastef kamɓe ɗiɗo mairuji jeeɗiɗi a famide kono haɗani nde ɓe jeehito Ousmane Sonko Pastef to en Ousmane Sonko jaɓɓakiɓe bismakiɓe ɓe duttirima ɓe jeehi e élection ngaji législative uji ko cukalel tokosel ɓinguel mabɓe baajiragel mabɓe tañiragel mabɓe fomniɓe haaɓe willi joƴƴine e leydi donc oɗon holmo wonno candidat muɗum o wonno candidat muɗum ko nouvelle responsabilité kanko woni Moussa Hamady Sarr par ce que ko kanko haɗiɓe toon wonde ko kanko perdiniɓe toon oɗon noon Moussa Hamady Sarr e Cheikh Oumar Anne so yiɗi kono ko Moussa Hamady Sarr kañum woni tête de liste kañum woni candidat mabɓe département Podor mais ko Cheikh Oumar Anne kañum woni coordonnateur Jamma ak Njeri mais département Podor Cheikh Oumar Anne hay sinno tawi woni coordinateur Jamma ak Njeri Ablaye Daouda Diallo ko wonno toon Ablaye Daouda kañum woni coordinateur départemental mo APR non Ablaye Daouda Diallo holko wonno wona kañum wonno coordinateur département Podor Macky Sall holko wonno wona kañum wonno président APR ɗum kay so tawi aɗa wiya wonde so tawi aɗa wiya wonde aɗa contexte so tawi woni aɗa wiya wonde Cheikh Oumar Anne ko kañum woni coordinateur so tawi a woni coordinateur an a woni dow a ƴeewi dewɗo e maɗa a gembi ɗum so tawi o liɓi a famide ɗum ko wune maɗa so tawi o liɓama ɗum ko ñiŋore maɗa kamɓe ɓeeɗo Macky Sall gembino Ablaye Daouda Diallo walla Ablaye gembi hoore muɗum ɓe jeehi ɓe kuccodiri e Moussa Sarr liɓiɓe wadde noon APR natti jogade hon doole jogui toon doole ko nouvelle responsabilité mo Amadou Ba so tawi en tugnima ɗon to banggue mi totta liste o e ko nanɗen ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni notoyiɓe walla hande o saaha kam elle ɓuuri kam hande jabde ko ɗon ɗo e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko El Hadji Malick Gaye maire mo Niandane Amadou Niang maire mo Dodel récemment en jii kañum waɗama nominé e conseil des ministres ɓennuɗo Harouna Gallo Ba en jii ɗum Amadou Niang kañum waɗama e conseil des ministres waɗama nominé kañum somi jumani kanko totta Sogepa kanko Amadou Niang maire mo Dodel Harouna Gallo Ba en jii ɗum toon omo ganduɗa ko Moussa Sow maire mo Walalde yimɓeɓe nani kanko e hoore makko omo jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko jogorɓe yaade Moussa Thiam maire mo Pété e on mo ganduɗa ko Oumar Baba Ba maire mo Guédé village ene jeeya hen omo ganduɗa ko Ibrahima Gaye maire mo Dumgalaw ko ɓeeɗo ya notoyimo kanko président Bassirou Diomaye ene jogori tawtoyde parti makko donc ko ɗo jogori wadde fissure kono jimmi yidema to banggue Cheikh Oumar Anne e Moussa Hamady Sarr Cheikh Oumar Anne ko kañum woni coordonnateur Jamma ak Njeri mo Amadou Ba ko gonga Moussa Hamady Sarr ko kañum wonno tête de liste kono jimmi yidema aussi nden on saaha ɓen ɓe ganduɗa hande won hen ko wayno El Hadji Malick Gaye en eka way noon ko ɓeeɗo foof ndendi haɓe gañi toon ko yetno e omo ganduɗa ko takko wallu ko ɗum jimmi yidam wadde ko jaale mawɗe ko kañumen gila e élection législative uji ɗi hayso tawi hande kam information o yalti kono gila nden kam elle less ene liggorno e ko way noon eyyi ayi Mouhamed Ndim ko ɗum woni ko jiɗmi wiide mbimam wonde ko kamɓe ɓeeɗo wiyeteɓe wonde ɓe notoyima Diomaye ɓe jeehi ɓe tawtoyi ɗum e parti muɗum keso wona hande ɓe jalti e APR mbima wonde ɓe jalti e APR gila nde APR yani e laamu muɗum ɓennugu kamɓe muɗum gonduno APR yeehi élection ngaji gagnama ɓe ndungtima APR
hol gagniɗo APR gagni APR gagni PASTEF gagni kala coalition bawnoɗo wonde e nder département Podor ko nouvelle responsabilité mo Amadou Ba nouvelle responsabilité mo Amadou Ba wonno tedde liste muɗum ko Moussa Sarr so tawi a ƴeewi à part Cheikh Oumar Anne e kanko Moussa Sarr ko kamɓe goni gayi ɗi gandanɗa honoata ko wonnoɓe e nder département Podor e oɗon saaha e nder département Podor holmo ɓe poɗodirtuno a famide koye Moussa Sow no woni ɗon ɓe poɗodirtuno koye Ablaye Daouda Diallo no wonno ɓe poɗodirtuno koye Amadou Niang no wonnoɗo ɓe poɗodirtuno koye bo Harouna Gala kam yehino ko ɓooyi ɓe poɗodirtuno ko kanko Oumar Baba ɓe poɗodirtuno koye El Hadj Malick Gaye ɓe poɗodirtuno koye maire Dumga Law ko kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo poɗodirtuno e ɓeeɗo fof ɓe gagnima ɗumen wadde noon ko heddi ko kamɓe ɓeeɗo wiyeteɓe ɓe jeehiɓe min de to bange hooram mbimi ko jomay hoto jogoye maɓɓe tawa hoolare par ce que ɓe cuwa sirde haw holko woni ɗum par ce que so tawi ɓe dañno sago maɓɓe e Ousmane Sonko no ɓe jiɗirno ni hande o tawata koye muɗum ɓe gonnuno kadi gueɗel gonguel nani hen ay hande o to bange yimɓeɓe ɓe natti hanguede holko woni ɓe natti hanguede par ce que so tawi a ƴeewi jomum wiya hande min komi leader politique mbaɗi jogui base hay leader goto hande o wodani to bangue politique hay goto ala base mo gandanɗa hooremaɗa neɗɗo ene wiya wonde mi tami base am holko woni ɗum ko yimɓeɓe ɓe pini ɓe paami holko findiniɓe e holko famminiɓe findiniɓe e ko famminiɓe ko an Mohamed Ndim so tawi aɗa wiye ɗo ka leader politique wanma wonde leader politique saabu anomama ministre walla anomama DG walla anomama PCA walla a tottama won on responsabilité e parti mbiya wonde min yomi wonde maɗa mi wonda e maɗa janggo e jaam oɗon casquette mo tottanoɗa o itte gummoɗa ɗon sababu nde mettere tawtoya to parti jibi par ce que jibi wonko jogui tawtoya ɗum toon joni noon an a yeehi a tawtoyi jibi a woppi gayenna ka gonnoɗa adana ga a woppi a yeehi a tawtoyi to mbiya minnene yomi rewe ma tan kala ɗo goppuɗa yomi woppu toon kala ɗo nanguɗa yomi nangoy toon joni noon min so tawi woni min e maɗa eɗen gondi an won responsabilité mo tottanoɗa won casquette mo joguinoɗa a menni kam hen seeɗa mi woni hen janggo e jaam minnene mi fini mi woppima mi fayi banggue goɗɗo wiye min komi jamfante mi jamfimama e an oɗon noon mo mbiyetemi mi jamfima o hay goto wiyatama an ka jamfiɗo par ce que so tawi jamfa ene haale ko an woni hoore jamfiɓe holko woni ɗum min so tawi woni an a nomama directeur général ko Macky Sall nomma directeur général a natti wonde directeur général a woppi Macky Sall a yeehi a tawtoyi Ousmane Sonko par ce que wonko ɗaminiɗa toon a tawtoyi Pastef par ce que wonko ɗaminiɗa toon joni noon an goppuɗo Macky Sall bannoɗomo directeur général o laamu muɗum yani a woppi Macky a tawtoyi to Pastef sababude ɗamaw a wiyatake wonde a jamfima Macky Sall min yomi woppe mi fayato Bassirou Diomaye Faye mi wiya wonde mi jamfimama holɗo fawi an ko an tan jogui droit yaade ko an tan jogui droit milidde ɗo welma fof min mi ala droit milidde ɗo weeli kam komi reftu gay tan kono Abou Gaye aɗa andi ɗo ena aɗa andi jimmi wadde attiré attention ma ko ayɗo a haali haala jammak jeriñ mo Amadou Ba hande coalition Bassirou Diomaye Diakhar toon département de Podor on nomi toon ɓiɓɓe Podor naɓe Ibrahima Sy ministre de la santé nan toon ko ministre maître Moussa Diop ko kañum woni coordonnateur coalition mabɓe Diomaye président e nder falde Podor en ji cadre uji tawete toon ko eno Kalidou Samba Ly en e woɗɓe ganduɗa ɓeeɗo so ummima tawtoyiɓe a haali nane hande waɗi contrôlé département Podor ko jamma ko jeriñ attention ɓeeɗo hande so tawri coalition Diomaye président beele cikkuɗa jomma ak jeriñ mo no daro beele hande cikkuɗa maître Moussa Diop holto wonno maître Moussa Diop holto wonno maître Moussa Diop wonno koye Pastef no fatta hade no Pastef hade mouvement makko o tawrino Pastef no hade Pastef raw holto wonno wona wonno ko APR hein holde wonno e APR koko addi législative uji walla ko caggal non ɗum ko bien avant guila mo woni demdik nde o ridda ko nden o yalti APR ala hay nde o ridda nde wona o riddama tan o yalti APR par ce que nde o ridda nde o dartinoma seeɗa quel que soit alpha ko wawi wonde o waɗi mouvement makko o ronki andude holmo o yadata wiyama gani koye Al Ansar o yadata wiyama to ala koye ɓeega o yadata o yeehi o tawtoyi Pastef nde wi o tawtoyi Pastef nde o wonani toon asete alet Ousmane Sonko dampimo koye wecco arti gayno omo denki a faami
ɗo arti gayno omo denkiɗo o ronki andude holto fayi o dartima o watti Ousmane Sonko ne kabdiɗo hono no wattirno Macky Sall kabdiɗo ni no wattirno APR naɓe kabdiɗo ni o wattiri noon Ousmane Sonko kabdiɗo e hande o coalition Diomaye président ummima darima o yeehi toon wadde kanko omo wawi wiyede wonde ko intérêt makko nayimoto kono wona intérêt département Podor bele yaɓe gona intérêt mumen fatan mi halama seeɗa goto fof ko bele Cheikh Oumar Diado bele wona intérêt goto fof ko intérêt muɗum nawi ɗum goto fof ko intérêt muɗum nawi ɗum kono ko intérêt ma nawma ko fof hoto addane bonnidde to gumminoɗa to ko intérêt ma nawma ko fof hoto addane bonnidde to gummiɗa to min woni ko mbimami wonde ko min mi wawa wiyede wonde komi jamfante saabu mbaɗa rewno e maɗa mi woppima mi wiya komi jamfante par ce que wonko mbaɗanɗa kam te an ko mbaɗanoɗa ko ɓuuri ko mbaɗanɗa kam ko laaɓi million te an a woppi on sababu nde hepti ko tottunoma ko an a wiyaka ka jamfante min yomi wiya komi jamfante e ko heddi ko mbimi ko kamɓe mairuji yaaɓe goto ma fof ko intérêt muɗum ko gonga kono noon jomumen yoɓe kaal ko laaɓi ɓe kaalana yimɓe ɓe holto ɓe payi holko nawataɓe holko umminiɓe e ko nandi hen ala ɗum mataw jewte mbaɗama les no fattan ɓe mbaɗi jewte les fattan aɗa andi so tawi aɗa yaha aɗa suuɗo firti ka a suwata fellidde so tawi aɗa yaha aɗa suuɗo a suwata fellidde so tawi a felliti ay kamɓe ɓeɗo en goto e mabɓe fof nde ummi adana nde ƴuuñi nde ko base muɗum wi ɗum wonde lalti kono so tawi base uji ɗi jaadino e mabɓe oɗon saaha hande o ɓe gonata ko membre uji Pastef kono nde ɓe gummi nde base uji mabɓe cali te nde ɓe ndirani Ousmane Sonko nde ɓe ndirani Pastef on saaha ko Ousmane Sonko ko kañum heyni kañum jogui konngol hay goto goɗɗo suusa haalde nde ɓe ndirani Ousmane nde Ousmane wiɓe wonde ko arrête hay goto mabɓe Ousmane jaɓani wadde recevoir kala e mabɓe baɗaɗo recevoir jaltuɗo wima wonde Ousmane waɗi kam recevoir wona gonga wona Ousmane ko directeur cabinet muɗum walla ko ɓadi ɗum kañum waɗat ɗum recevoir walla ko kañum haaldata e muɗum ruttino e muɗum kono kamɓe ala mabɓe mo Ousmane ɗuminini donc gila nden eɓe jogui kulhuli yaade eɓe jiiɗi yaade kono noon ɓe ngala soɓe jeehi holko ɓe mbiyata e kadi hande o kamɓe ɓeɗo yaaɓe ɓe goto e mabɓe pop nawani ɗum so wona mairie mo woni o yiɗa woppude mairie o yiɗi ko wontude ɗon candidat en andi so tawi wonti ko kañum tan e population suɓata koɓe yoɓe gon candidat ji muɗumen donc ɓe jahato Bassirou par ce que Bassirou ala toon yimɓe Bassirou ala cadre uji yiɗi tottude ɓe ɗiɗon mairie ji ɓe gartu ɓe gona candidat ji muɗum e nder ɗiɗon mairie ji ɗiɓe gardinoɗi seɗen tesko nde climatiseur mo Ousmane Sonko paali omo wonno à plein règne o waɗi interrompre réunion o yehi fewnoyde clim premier ministre to primature hande o ɗo watta ɗum aɗa gandi ha joni nana direction hande o watta ɗum e aɗa andi so tawi rewino lawol aɗa andi so tawi rewino lawol ay El Hadji Malick Gaye oɗo so rewino lawol koye PDS o mayata o yaltata PDS holɓe c'est à dire ko aɗa andi ko jinmi wiide no aɗa andi ay politique no ay ndim non oɗo o ay ndeɓe jahatoto Ousmane Sonko ndeɓe jahatoto Pastef nde goto e mabɓe fof yaruno toon to Pastef to ko yinnode wonde candidat e législative uji fattan mi haalanma seeɗa mbimam wonde ko kamɓe yoga e mabɓe surtout kamɓe ɓeɗo nde ɓe jeehi to Pastef nde nawnoɓe to Pastef ko yinnode mete mabɓe gon candidat ji muɗum e nder département Podor ɗum woni ko nawnoɓe nde ɓe jeehi nde Ousmane wiɓe wonde ala il faut législative uji ɗi ɓenna so législative uji ɓenni a famide goto muɗo fof ƴewaneɗo fayi ɗum ɗon wasata wonde hakkude mabɓe e Bassirou Diomaye Faye so wonini kadi en diwtata ɗum so tawi ngal ɗon kaldigal ko ɗum woni ko nanodira en mbawa riwtude ɗum a famide kono noon ko heddi ko politique ko woni e nder muɗum koko janfo hadema janfede sa janfaki tan e politique andu ka janfoyteɗo tene kadi so tawi a janfama e politique hoto wona nimsa maɗa par ce que so tawi a joganima ɗum nimsa walla muusima firti ko an a anda holko woni politique gueɗe tati so tawi a waɗata ɗum e nder politique sa yiɗi goppa a wona politicien eyyi par ce que politique ko intérêt ji heddi e nder gueɗe tati e nder politique ɗi so tawi a wonani janfotoɗo a wonani haaside a wonani penowo politique ma ene manki 90% e politicien ji ɗi jiyeten ɗi ko ɗum ɗo nani e nder muɗumen hol politicien gonɗo ɗo so tawi ko wiyete janfa ko gonga ko janfa hol politicien gonɗo ɗo ene mo janfaki
ƴettu gila e Senghor ha yetti Abdou Diouf ha yetti Abdoulaye Wade ha yetti Macky Sall ha yetti kamɓe ɓe ɗo ne wonduɓe maɓɓe ɓe joni Ousmane Sonko nde woni premier ministre nde a famde e oɗon saaha goto mabɓe fof so tawi ene yaaha woƴaka Bassirou Diomaye Faye koto Ousmane Sonko holko hannoɓe yiide Bassirou kono noon hande o Ousmane nde wonde Bassirou jippini ɗum koɓe mbiyatano signature cakkitiɗo jogui ɗum bik oɗon ko Bassirou Diomaye Faye ko kañum fewnana bik o nana jogui bik o donc ko joni ɓe jiyata bik o kono ɓe jiyani bik o kay Ousmane Sonko nde woni primature nde par ce que on saaha ɓe mbiyanno ko Bassirou Diomaye Faye ko huywere ko ɓocconde ala ko yiɗi ala ni alana e joni noon ndeɗon huywere e ndeɗon ɓocconde ko nden wonde ɓe doganta hande o joni noon eɓe dogana on ɓe jiiɗa hay goto goɗɗo dogana bay kadi kamɓe ɓeɗon hay goto hen mabɓe ala mo gandanɗa hoore maɗa aɗa andi probléme o ko holɗum probléme to banggue département Podor walla ni to banggue politicien ji kala politicien gummiɗo dari prépare ha relève muɗum jamais so wona maaya walla heɓte e juuɗe muɗum est ce que wona ɗum woni caɗele APR sibo eɗen gandi wona APR tan gila Macky Sall yalti leydi ndi hande nanayi candidature mum mbeɗa ko yaware APR non mboɗo mi ara ko yeruta yimɓe hokkudema i addo yeruto Abdoulaye Wade mboɗo mi ara to Karim Wade mboɗo ala ko toon kay gaddu ha gona e arde aɗa andi ɗo keddi ha joni koye toɓɓere nde wonande Fouta ha ɓuri tengtude région bo Matam département de Podor ha toon to Fatick ɗo kam koɓe mbiyata ko to banggue affinité ne yaha toon affinité familial o affinité ɗum ɗo kam ne anda no ɓe mbiyatno ni ko bastion historique politique mo Macky Sall kono hande sa yi caɗele ɗe mbaɗi Macky kañum nani ko caggal leydi ndi ƴettude poste secrétaire général des Nations Unies nden no ɓe mbiyatano ni holko waɗi APR waɗaka structuré ndi Harouna Dia ko hanno hen caɗele ɗe hande a wawa yiide ko oɗo woni numéro 2 APR hande so tawi Macky Sall ƴetti place o secrétaire général des Nations Unies so yeehi jooɗima toon eɗen mbawide APR susat siko mi yaani fof mo ganduɗa mo arjinte yo ɓen ɓe ganduɗa ko responsable uji mawɗi jaɓa rewde e mum ko ɗum woni ko kewi ko hakkude ni Amadou Ba e yoga e won jaale e APR ko ɗum waɗi jaltugol Cheikh Oumar Anne ko ɗum waɗi mbimi beela kadi Macky Sall hoore mum ɓeydani no fewi caɗele e parti alliance pour la république aɗa andi ko mbimam wonde ko kala politicien jaɓata prépare de relève muɗum yiɗa hay goto goɗɗo ƴuuña yiɗa hay goto goɗɗo haale yiɗi han ko kañum tan haale yiɗi han ko kañum yo wonɗon kala ko ene fewje kala ko ene haale kala ko ene ɗum yo wiye tan kaari kañum ko ɗum yiɗa goɗɗo yo haale ɗon donc hande o noon ɗum koko natti ay ko aɗa andi gueɗel de min de mi wondani e mabɓe kono nouvelle responsabilité Cheikh Oumar Anne ko waɗi ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ko darsu mo kala politicien foti janngude e oɗon fannu woni ko darsu kala politicien ko foti janngude e oɗon fannu woni ko kamɓe Cheikh Oumar Anne ɓe gandi koɓe mawɓe ko gonga eɓeni dow kono less o yoɓe ƴeew sukaɓe ɓe place ɗumen toon a faami de ɗum waɗi ɓe gaddo e Moussa Saren ɓe joƴƴini ɗon sukaɓe ndewi e muɗumen ay ɗo joni Macky Sall ko leeli andude ko ɗum woni ko wone wadde joni Hamidou Anen joni wona ko ɓen o wone addude Pape Malick Ndour en wona ko ɓen ɓe wone addude capitaine Dieye en ko ɓen o wone installé a famde kono noon c'est à dire ɓeɗon wona pour question ne Abdoulaye Daoudou en mawni ha ko ene goppa politique ene goppana ɓen laabi ala kono noon alay sago sukaɓe coɗe hen less gona e jangguinede gona e arde par ce que PS ko ɗum wonno doole muɗum adana wonno doole muɗum e temps Abdou Diouf en temps Ousmane Tanor Dieng en ko addoyde Khalifa Sall en addoyde Barthélémy Dias en a famde coɗi ɗon fami ko ɗum wonno force muɗumen politique to banggue jeunesse o wawde nangtade muɗumen kañumen keedi to ɓe keedi less way heddi noon hande o e ɓeɗo henne arɓe ɓe so tawi en ƴeewi e nder commune aji meɗen ɗi ko hakkunde baɗɗo hen mandaji 3 mandaji 4 mandaji 5 jomum wiya woppanta hay goto pourquoi woppanta hay goto par ce que ko a yiɗa woppude firti ko ala mo jiɗanɗa goɗɗo an jiɗanɗa tan ko hoore maɗa joni noon min so tawi mbaɗa wondi e maɗa en jeehi gotol a gagnima en jeehi ɗiɗi a gagnima tataɓol ngol a salima woppirdemi te min mbaɗa andi won ko joguimi walla ni hay sinno tawi ala ko joguimi so tawi mi serte maɗa ma won ko bonnanmami tawde a yiɗana kam kay mi woppata mi yaha lawolam firtani komi haaside maɗa
ala min nene won ko jidmi hono ko jidda ko dum woni ko woni don ko heddi ko non so tawi woni kanko Bassirou Diomaye Faye wadde mo créer parti makko e wiide wonde dido mairuji arbe beeno ko kambe ngoni membre ji fondateur uji ko kambe gonata candidat ji makko e commune aji di walla kambe ko be yaabe ko be daminibe so tawi dum o arti bon gore mabbe kam waawto wontude hanken ko PCA parce que kambe fo ko be retraité ji enfin ko PCA ji be mbawata dañde PCA ji di non so tawi hadde mabbe taw non ma holben dido mairuji ala eno adan mbiyan won ko mi wawa haalde don kono kam ko be retraité ji o famide jomen ba tottede hanko postoji PCA ji may e ko heddi ko non tawdo woni ko mi maîtriser ani mi yida haalde hen ay mi yida haalde hen parce que mi andana dum hay poste mo kalda do mi meda nande dum ko heddi ko non to bangi politique o kam eden gandi hay politicien goto jabata woppude pour woppande dewdo e mudum kadi so tawi en ƴeewi politique o gila gila e Senghor ay biyeteɗo oɗo ko kañum woni numéro 2 biyeteɗo oɗo ko hakkille mudum hakkillaji yimɓe ɓe koye mudum woni ko kanko oɗon so tawi omo lomtina wona oɗon o lomtinta parce que so tawi o lomtintuno on kay hakkunde Abdou Diouf en e Moustapha Niasse en e Djibo Ka en e oɗon sahaa nde Senghor lomtinta Abdou Diouf nde wona Abdou Diouf ene ɓuri ɓe gandal hakkunde Abdou Diouf Djibo Ka en Moustapha Niasse en nde ɓe mbaɗata congrès sans débat Ousmane Tanor Dieng ene nommé nde a famide wona Ousmane ene ɓuri ɓe gandal wona ene ɓuri ɓe ɓoyde e parti o la même chose ko Ablaye Wade nde yehi ha hunde nde juuti parce que nde ƴettere Idrissa Seck ene waɗa ɗum numéro 2 nde e oɗon saha wonɓe ɗon woɗɓe kono noon horo jejjiten kanko PDS oɗon Jean Paul Diagen nde mbudata jalte PDS mbaɗoy créer parti ji muɗumen Serigne Lamine Diop en nde mbudata jalte mbaɗoy créer parti ji muɗumen ko kulno ko so tawi a ƴeewi ko mbiyanno ala Ablaye ko hoore muɗum tan e ɓesgu muɗum ko afan ɗum woni ko ɓe jii e laamu Ablaye Wade nde yontinde wona fettuɓe kamɓe fof fitti ha laaɓi cer fittani ɓiw fittani Karim Wade rondoyi ɗum ittoyi ɗum extérieur ko Djibo Ka en kañumen darino ene kaala ɗum ene mbiya wonde Ablaye Wade so tawi ene yiɗi ɗum ne yo addoy Karim waɗa ɗum ɗo hen Ablaye nani ɗum yehi addoy Karim horo woni yehi lawol muɗum la même chose ko Macky Sall oɗo Macky Sall nde ari nde APR ala numéro 2 Macky Sall nde ari nde APR ala numéro 2 te PDS nde wodi nde kala gonnoɗo numéro 2 dañji probléme e président parti o fuɗɗi koye Idrissa Seck dañji probléme e Ablaye Wade Macky Sall ari dañji probléme e Ablaye Wade par ce que ko kiram laamu ene weeɓi ene yaawi par ce que jomum wonko ene yiya tan wiyata oɗo noon woni koye fompademi fami alay sago mi ittat ɗum ɗo henna donc ko ɗum woni ko woni ɗon ko heddi ko noon to bange politique kam min koko mbimami koko jam fotan hade ma jam feeta wawa gasde politique ay so tawi a woni politicien a wonani jam fotoɗo a wonani kaɓeteɗo ana suwa wonde hol on mo jiiɗa politicien Sénégal ɗi ko hol mo jiiɗa hen kala hen mo mbiɗa ɗo henna ko politicien ko leader wonɗo ummi holko woni jamfa wona mbiyatma woni jamfa tan ko oɗo tottuma hunde teddinma hormama rokkuma hurum rokkuma fof fina subaka goto mbaɗa ɗum yarak rak paya banggue goɗɗo wona ko ɗum woni jamfa i holo politicien mo jamfotako mo waɗani ɗum mo mbimi jamfa kam ari tan ha gasi heddo noon ko yimɓe kaaɓi belditi kono kay jamfa ari hakkude Ousmane Sonko joni e Bassirou Diomaye Faye wona wiyete ko Bassirou jamfimo Ousmane gasi ko ɗum tan woni ko woni ɗon ko wadde noon a andat tan politicien kañum e jamfa gondi kanko waɗa PCA mo SOGEPA en garade toɓɓe men sakiti mawɗo Abou en jii caɗele kadi ɗi ngannduɗaa ko hannde ko ɗum woni ko mataw yarde CA en jii caɗele tan yo e bal to baŋnge ko ɓe mbiyata ko assiette financiére wonande caɗele leydi sibu eɗen nganndi kala ɗo leydi tawa ɗo leydi heewi to baŋnge wonande hectare uji caɗele ɗe ngannduɗaa ko taweteɗe heen to bange wonande ɓen ɓe ngannduɗaa so tawi koto bange ko surtout ko mbiyata ko exploitation extractive wonande ittugol ngalu leydi surtout noon so tawi ne tawe e ɗi nokkuji walla
laamu so tawi yiɗi heɓtude ɗin lokkuji ko mbiyata ko domaine national men gaten e ko way noon ne heewi addude caɗele tawi leyɗele ɗe nana jooɗi mbaɗaka exploité ndemaka walla an jomon leyɗele o ka aɗa jogui koɓe mbiyata ko leydi tawruɗa taane en aɗa jogui hectare uji a wawa remde a tottata bande rema so laamu ari ni walla so goɗɗo ari ngam intérêt ko mbiyata ko national adda probléme te lac de guerre te en 92 o wi neɗɗo e leydi punoɗa e haysino koye nder ladde tuula heela sa ari a yiyata hay sondu anan ha somre ne siik a yiyata tenkere ne diwa so tawi sompi tan a yiɗi wadde ɗon hunde a yiɗi wadde hen gurnadi ma won garɗo wima wonde ala ɗo ko jeeytanam e wi ɗum ko leydi way noon ko heddi ko noon to banggue leyɗele meɗen ko gonga enen eɗen jogui no gurdam meɗen no gurdirnoɗen e dow jokkere en ɗam gurdunoɗen e dow jokkere en ɗam ko guese ɗe nawade hen guese ko biyete guese jowre enen eɗen ɗo ken famille eɗen jogui hectare uji 50 hectare uji 50 ɗi ko ilata so tawi ili ko an woni mawɗo ko an jogui konngol ko an feccata kono noon ko gonɗa mawɗo ko fo haɗa ha miñiraɓe ma rewɓe maɗa ɓe goto e mabɓe fof guittana ɗum cimtugol walla guittana ɗum cimtugol e feccere walla cimtul ɗiɗi mbiya ɗum da ɗo daña ko gurduɗa jomum so tawi remi ne ittanma asgal walla ne ittanma hen an mawɗo o ko gurduɗa donc nden jokkere en ɗam wodno e wonno ko hanki koye cattidigal min mi ala leydi an aɗa jogui leydi waalo naati a famde walla waalo ene wone natde aɗa andi tigui min mi ala ɗo ndemmi ngara mbiya kam aha armi taƴanma ɗo cimtugol ndema so tawi koto waalo walla tawi koto pale walla ko abbi e muɗum ko ɗum wodno hanki nden jokkere en ɗam ena wodno wadde nde ɗon jokkere en ɗam ɗo wodno hanki ɗo henna so tawi haare umminoma goɗɗo ari wi ene nangto e leydi ma mi daro mi jinganma hande o kala ko wonno guese jowre natti guese jowre wonti ko guese hankadi wiyete ko ɗum ɗo ko leydi kaari en wonno ngaren donodiren leydi fecce ha laaɓa goto fof heɓa kal muɗum jooɗo ɗum ko onon enɗam ɗam min mi jeeyaka e enɗam moɗon mi ala hen feccere joni noon ko peccuɗen ko goto meɗen fof heeɓi cimtugol muɗum walla heeɓi cimtulu muɗum ɗiɗi nana jooɗi e dow hen hay goto e meɗen jogaki miijo jogaki yiyande jogaki yidde yomi ittu tawde Djiby Dieng nanɗa ala leydi min ndiɗo leydi mi remani ɗum mi wiya Djiby Dieng ndama waɗa hen gurnade daña ko gurɗa ala hay sinno mbaɗa totta Djiby Dieng tottirtumi Djiby Dieng koye dow rem peccen ko gonga so tawi dañanoma ni rem peccen ene moƴƴi kono ala wona rem peccen wonata ko mbaɗa luuma leydi ndi aɗa hutoro kono noon mi tottuma ɗo ene duuɓi 5 ɗo e duuɓi 10 min jii ɗum toon to département Podor min jii ɗum e nokkuji meɗen kewɗi leydi ene luure toon hani ko wona département Podor leyɗele enen luwe ɗum ene anda ina woodi ko heddi ko noon an aɗa jogui ɗo henna 50 hectare 50 hectare ɗe duuɓi 50 waadere ndiyam memani hen leydi a hutoraki goɗɗo hutoraki joni noon projet ari projet garɗo o min mbaɗani ɗon ko ɗon gonnomi aɗa andi tigui mbaɗa jogui moyen ngaji aɗa andi tigui so tawi a itti hen 2 hectares 3 hectares a totti kam mi hutorima ɗum mi waɗi hen gurnadi ma dañ hen ko naftuɗo ma dañ hen ko nafma goɗɗo ma dañ hen ko nafi ɗum kono a waɗata ɗum somi ari mi namdimama leydi ndine caloɗa keɓa ɗon aɗa waɗami hande janggo hami découragé mi yaha lawolam joni noon projet ari projet garɗo wiyama a handi ɗo leydi de tawde woni duuɓi naggam ndi remaka te eɗen gandi to banggue kuule leydi Sénégal wonko haali to banggue domaine fossé eko nandi hen domaine national en eko nandi hen ɗum ɗon leydi Sénégal wonko haali to banggue sariyaji muɗum projet ji gari wiya aha tawde projet domaine national mo kalɗa o ni e loi 17 juin 1964 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi yi ko to banggue on loi e domaine national ko wayno mahgol tali walla ko wayno école aji walla ko wayno ɗum ɗo ko ɗum intérêt national so tawi wonande yiyama walla kutorgol ngallu leydi so tawi feeñi e ndin leydi so tawi ɗum ɗo ko ɗum intérêt national alay sago noon heddi ene waɗi procédure guilay indemnisation joomum sene jogui titre fonciére guilay kono ɗum fo e waade noon en ji wonɗo tawete e nokkuji so tawi ɗum tawama ɗon population e hoore mum malgré laamu ngu yiiɗa ƴettude wadde exploité jomumen calo ha yoora te kañumen ndemata mbawa kadi tottude ɓen ɓe ganduɗa ko jomanen doole ndema ɗum daña hen laamu daña hen e ko ɗum woni ko mbimami ko min wonde ko to so tawi arti ha ɗon joni leydi ndi nanɗo min mi hutoraki ɗum ko min jeeyi leydam mi tottanima kutorɗa mi tottani goɗɗo hutoro laamu ari wiya aha onon de projet nana ara projet o so tawi ari
ko ɗum ɗo waɗata hen so tawi ɗum ɗo waɗama hen onon ne nokku o oɗon jogi hen nangam to banggue infrastructure uji ko wayno école aji salle de classe uji ko wayno dispensaire uji ko wayno poste de santé ji centre de santé ji ko wayno forage uji ko wayno boyli e gueɗe baaɗe noon haɗata kadi totta damurde ko kamɓe keedata hen ko kamɓe mbaɗata ɗum kamɓe oɗon projet garɗo wonko ene sohle taw koko renda afande eɗen goni ɗo joni poste de santé meɗen eɗen jogui probléme échographie appareil échographie ɓe gaddan en appareil échographie eɗen jogui ɗo probléme eɗen jogui probléme appareil mo gandanɗa hoorema ko insuffisance rénal ɓe gaddana en ɗum e gueɗe baɗe noon donc ɗum ɗo so tawi nandirama ene anda ɗum ɗo ko intérêt yimɓe foof kono noon nde tawno wonko ene ara so tawi ari ko haare politique haare politique wonde hen nde wona ƴañodiral weccu ɗeɗon ƴañodire becce min mi ala hen feccere leydi an ko an jogui 50 hectares maɗa a negani rokkudemi hen hay feccere leydi min ɗo mbaɗmi gurdam projet o ara daroɗa aɗa haaɓe gara yam mi yaha mbaɗa jinganma jingere nden min holko dañanmi hen hol naforam wonde hen so tawi mi jinganima leydi ndi arti e juuɗe maɗa holko dañanmi hen par ce que ala ko dañnomi hen adani kono noon mi ƴeewi sababu nde koddigal sababu nde cattidigal mi yiɗa ɗum ɗo heɓte e juuɗe maɗa mi ara mi wallodira e maɗa e nder hen kono noon haɗata janggo jaam so tawi a heeɓi wona ko aɗa siftoram saabu so tawi mi heeɓi sohli hen ko mami waɗa mbuɗam nde mi daña hen fami ɗum en jiitu ɗum ko heddi ko noon ne kadi nde tawno jomumen so tawi ene gara waɗi ko kaldigal en jii hol caɗele kewɗe nan ɗon en jii projet Fanaye o ko ma ƴiƴam rufi ma yimɓe maayi projet darti yeehi lawol muɗum hol nafoore Fanaye naɓe hen tuggude nden fewde ñallagal hande leydi ndi est ce que ndi hutorama ene gasanno so tawi projet oɗon jokkino tawanno ha hande o Fanaye naɓe ene guuri hen goɗɗo jaahowo haaju muɗum fof ene wawi arde daña hen ko wuuri kono noon nde wonde oɗon saaha wonno ko haare politique a famide wonno koye laamu Ablaye Wade Karas Kane ko leader e nder commune mo Fanaye a famide projet ari hawri koye saaha muɗumen min komi contre Karas Kane mi daro mi haɓo projet o horo won nde tawno bonnude ɓuuri webde fami projet goɗɗo projet ji ɗi kadi est ce que projet ɗi ganduɗa ana moƴƴi e population o aɗa andi kadi projet so tawi ne waɗe alay saago waɗe étudier mi haalan noon to banggue code minier ko haali mbiyami ko projet ji ɗi ganduɗa hen saahaji ene gadde e nokkuji men tawi ɗum ɗo jaadani goho ken julɓe ɗiɗi wonko tawɗen tati to banggue gurnameje men won projet ji aussi yimɓeɓe ko wayi noon so tawi addama yimɓe en diwta ɗum kono noon mboɗa mi firtani mi yadani ma yiyande ne mbiɗa est ce que won projet ji ɓe gaddata kadi mawɗa est ce que ɗo joni pouvoir mo Bassirou Diomaye Faye jogui o est ce que ko pouvoir mo jogui o fof hawri enen e diine meɗen walla ala ayno ko waɗandemo ɗon tan musil non gonmi koye jabade waɗandemo ɗon tan par ce que so tawi aɗa andi so tawi woni aɗa ƴeewa so tawi aɗa ƴeewa wonde to banggue ɓeɗo ko julɓe walla ko nandi hen hande o leydi Sénégal wiyata 95% ko julɓe wona ko heddi ko woni ɓe gona julɓe ɓe kono hande o ko hutorte e nder leydi ndi ko hutorte ɗo ko 95% ɓe gona julɓe ko kutortono ko ɗum woni ko julɓe ɓe kutorto donc oton banggue en goppa ɗum ko heddi ko en gaccata won banggue won projet ji mawɗo Abou jimmi yidema ko won projet ji aussi addede ɗum e nder Fouta yoga e won projet ji ɗi nanten ɗum ɗon ene hani yimɓe kaɓo haade jalta nokkuji ɗi heddi noon mboɗa yaade ma yiyande so tawi aɗa jogui oɗo ko projet ko intérêt national ene waɗana leydi Sénégal nafoore ne waɗana en nafoore projet mo ganduɗa ko ngalu leydi Mohamed Ndim Sangara fewno heko Fouta jaɓata remede Fouta de no foti yimɓe jarata toon Sangara ala ɗum kam min wawa ɗum ñawde mi wawa ɗum ñawde yamba ene reme Fouta mawɗo Abou arene ɗo toɓɓe yamba kay remetake toon Sangara fewnetake toon mais kala kutorto ɗum ko clandestinement ay arata ha jiiya oɗo ne yeeye Sangara ara jiiya ɓeɗo oɗo de ɗo e ɗum reme ɗo walla oɗo ene yeeye ɗum kala baɗo ɗum ko cuuɗi an aɗa andi yaroɓe Sangara ɗo cuuɗi moɗon ɗo a haalata aɗa andi simmotoɓe ɗon yamba a haalata min mbaɗa andi yaroɓe Sangara cuuɗi amen mi haalata mbaɗa andi simmotoɓe ɗon yamba mi haalata e wade noon mi yidemo ko mbaɗa andi mon yanoɓe rewɓe jananɓe ɓiɓɓe jananɓe mi haalata ala hen ko l'islam yamirma
kono noon man toon wuura hande o kono ɗum ɗon kala hen ko wawi wonde jimmi yidema wana hunde wonde légalité kala baɗo ɗum koye cuuɗo ɗum jimmi hal mbimami wonde ko hande o jaram sangara fuuta wona cuuɗoro a arata e boutique e Fouta ɓe mbima ɗo sangare ne yeeye ɗo oɗo a ndim mbima wonde ko sangara o fewnetake toon sangara o nonne kadi holto ummoto nonne kadi en jaɓata e ɗum reme toon holto ummoto baruji ngala jum Podor ala baru Wourossogui ala baru miyani wona sa yiyan tan woday miyani hay so tawi ɗum baruji nan ton clandestine man mbimami ni ɗo kay sibo ɗum ɗon hande yaadani e aada men yaadani e culture men wona hunde nde ganduɗa ko jaɓetede e nder reedu Fouta jinmi wiidema wonde ko yen goppu wiide wonde ɗum ɗo tawde woni oɗo projet so tawi ari ma won ko waɗa hen ko na reme hen yam an aɗa waɗa défendre ɗin projet ji ɗi gara ɗi mbaɗa exploité e Fouta holo an a waɗa ɗum défendre holko mbawmi hen an aɗa ƴetta gona responsable gona mandataire gara mbaɗa ɗin projet ji défendre nder reedu Fouta ha adda poɗɗal jawten ha adda poɗɗal bisimilla an min mi wonde ɓiyam nanɗo no yara sangar mi ronkani ɗum mi o wonde mbaɗa haɗa projet goɗɗo arde min mi haɗani ɓiyam yarde sangar mi wiya mbaɗa haɗa projet goɗɗo arde mi haɗani ɓiyam simmade yamba mi wiya mbaɗa haɗa projet goɗɗo demowo yamba arde heddi kay ko jomumen so tawi ngari yo kalde ƴeewe hen nafoore nokkuji ɗi hol gartam ɓe dañat hen laɓɓine ha laaɓa cer audience uji publique mbaɗe yimɓeɓe ganda ko yehere hen ko eko yaheraki hen ko ganda hen ko foti wonde eko fotani wonde aɗa andi ko wiyete wonde ɗiɗo projet so tawi ngari ɗum ɗo ene reme hen ɗum ɗo ene reme hen walla ɗum ɗo ene hutoro hen ala e mabɓe e projet ji ɗi garo ha wima wonde an ko callotoɗa ko mbaɗa waɗa ɗum hen wodani jomum ar hayma wima wonde mbaɗa rema ɗo yen banana taw fandaram e banana o ko so tawi mi remi banane o mbattanmi ɗum ko drogue mi wiyatama noon mbiyatma ko banane ndeman so mbaɗa rema ɗo pomme mbiyanmami ko pomme ndeman so mbaɗa rema ɗo raisin mbiyanmami ko raisin mbaɗanmi hen hoore maɗa mbaɗa yaadi wonko ene yiyeɗe oɗo nokku wonɓe ɗon ɓe wona kañumen naftorto ɗum yeru tan mo dokkanmi ay kanŋe oɗo aseteɗo wonɓe ɗon asoɓe kanŋe ɓe wona kamɓe naftorto kanŋe o jama nanɗo wonɓe ɗo nanɗo ene gasa jama o ay wonɓe ɗon asoɓe jamaɓe gartam ɓurɗam wadde hen fayida ɗam wona kamɓe aɗa andi holko waddu mi yehino e leydi gotiri min jeehi ha nokku goto ko kanŋe asete toon nde min gari nde min gari min tawa neɗɗo goto koye asoɓe kanŋe ɓeɗe jomum ara so tawi ari itta menkelde kanŋe ko fotina menkelde kanŋe adda e joom bitik jukuna ɗum wiya ɗum da deɗo menkelde cohlumi hen ko paquet cigarette cohlumi hen ko goros warga cohlumi hen ko bata sukara woni kiloji joyɗi ko ɗum cohlumi hen e paquet ha joyi biscuit tottakam hen kilo mew tottakam hen ɗum jomum tottuma menkelde kanŋe nde te an aɗa andi menkelde kanŋe nde keɓɗa nde ko namdi ko menkelde kanŋe nde ɓuuri ɗum o yaha wondoya hen ha gasa taw o dañcani goɗɗum e alors que menkelde kanŋe nde so tawi o yeeyino ɗum menkelde nde ene jara ujunnaji sappo joyi walla ene jara nogas kono o ƴetta menkelde nde o juknira ɗum sababu nde ujunnaji joyi firti ko kanko kam wona ko omo naftoro alhaali menkelde kanŋe nde donc ɗum ɗon ene e caɗele to banggue gasri kanŋe en pétrole en gaz en eko nandi hen ɗo ittete ɗo ɓen wonɓe ɗon ɓe jiyata nafoore muɗum tigui tigui jiyata nafoore nde walla heed sahaji kadi ko ɗon ɗo ɗum ittete commune aji ɗi mbasa darade darde nde poti darande men garto hen men mbaɗa hen jewte sibu ko woyani ko min mbaɗi ɗo émission e Sabodala Gold Operation ɓen kala ko foti waɗede foti ko ruttinede mairie ji ɗi guilay code minier ko haali ko 0,5% mo poɗɗa nawde e mairie o guilay ambulance uji guilay électrification guilay des pistes guilay eau potable ɗum ɗo fof jomumen nana mbaɗa ɗum heddi ko beele population ne andi ɗum ɗo nana waɗe beele mairie ji ɗi ko waɗete e gafakeji mairie ji ɗi ko beele ɗum ne ruto e ɓesguji ɗi ɗum ɗon kadi mboɗo sikki ko hunde nde mairie ji poti darade men gartoy hen en jii caɗele ɗe ko mairie uji ɗi ɓe kalano population o ko woodi ko ko woodi ko ko natata ko kono kay wona ene humpiɓe kamɓe
kamɓe kay humpani mairie ji ngande mbimi ko beele ko mairie ji keɓata e ɗiɗon entreprise aji enen dutto e population mairie ji ɗi ɓe jiiɗa population yo gandu par ce que population so tawi gandi kamɓe koɓe dañata ɗum noon wadde ma population ma andu sibu enen jonini ɗo population men gartoy hen hay jaɓɓade en jii caɗele ɗe ganduɗa ko baɗɗe toon to Agnam surtout ma e caɗele phosphate ko way noon ko ɓoyata ko mboɗo sikki men jaɓɓuɗo kamɓe musidɓe ɓe ne wayno yewtere nde gasi ha laaɓi mawɗo Abou Gaye so tawi aɗa jogui ko mbaynoriɗa ko duwanade tan hay sinno tawi kadi no yooɗi so tawi aɗa jogui ɓornuɗomo hay sinno tawi en dippani e toɓɓere nde to banggue résultat ji baccalauréat hono cukalel bartigel to Wourossogui sababu nde dañani bac joni kam kankam o perdi laaɓi ɗiɗi o perdi gurdam makko o perdi bac makko wadde kankam ko échec total o dañi donc ko wiide sukaɓeɓe tan yoɓe guittu hakkillaji mabɓe ko wayni en par ce que won hunde ko ene waɗa ko joljole mbannata ɗum joomum kono wona fodde ko ene foti wawde ɗum wadde an koye kawgel gonɗa kawgel woni hen ko dañde e wasde dañde koye dandu gonɗa dandu ndu a daɗat tan walla daɗeɗa donc wona noon so tawi a daɗi beltoɗa sa daɗama ko gonga mettin kono daɗedema nde hoto addane wiide aɗa warto walla aɗa waɗa hen wona gueɗe ɗe ɗum ɗan fotani wonde eɗen dono jinnaɓe cukalel ngel noon nde Allah rokkata ɓe no ɓe muñiri ko heddi ko weltanade bandiraɓe foof e yewtere meɗen nde ko wayno bani meɗen debbo Binta Diallo ko wayno Baba Ly mo ganduɗa kañum woni ko toon to États-Unis d'Amérique Houleye Mamadou Diallo mo ganduɗa hoore maɗa gonɗo ɗo e jillu muɗum e Sénégal ko hono noon ne Ablaye Diallo mo ganduɗa jeeya ko toon to cuuɗi meɗen Agnam kanko ni woni sababu jokkodiral meɗen e ɓen ɓe ganduɗa hono kañumen goni coordination dariɓe ko faati e défendade intérêt ji booseya ɗum ɗo noon ma en bismoɓe ɗo e no mbiɗani ɓe garta ndendene mabɓe yewtere nde ɗon ko hono noon en beltinirten hono musidɗo meɗen mbaɗeno Dieng Mouhamed Seybani woni Abou Seybani aw joom suudu muɗum Kadja aw Dieng Papis gonɗo to États-Unis d'Amérique kañum joom suudu muɗum hono Diary Diop ko hono noon en beltinirten hen hono musidɗo meɗen Dieng Mamadou Ivra kañumne kadi en calmini ɗum kañum e galle muɗum ko hono noon Sar Ama Samba ko inspecteur toon to Mauritanie toon wonde comme Belal Demba en beltanima bandiraɓe kala e salmini sehlam majjirɗomi o cheikh doyen amen jinnaɗa men cheikh Ablaye Bayla Fall nen yat salminamo ɗo cheikh Bayla Fall aɗa andi kanko nde tawno goram ɗi dumunnaji fof wonano karɗo cellal kono noon mi haalanimo won safar mo dokkumomi kam so tawi o rewi ɗum han o wiyata ko cocco o daro saabu so tawi on namdima maɓe kalan mo lekki kiɗon ko lekki moƴƴi no fewi mi yiiɗa saktude ɗum ɗo henna mbaɗa sakta sirrem da ɗum noon eɗen mbiyama tan yo Allah rokkumo jaam rokkumo cellal ko hono noon hono Youssouf Acce ancien président Pulaar speaking kañumne kadi eɗen mo ɓornuma wuti woni yooɗi ala oɗo ko mbuɗam jari o ko mbuɗuma ɗum noon a weltanama mawɗo Abou minne mataw ɓornimi ko mawne am ndi Abou Diye won to toon do dewlaji dentuɗe Amérique mi salminimo kanko e mo ganduɗa ko bandiraɓe makko ko noon en calmini mo ganduɗa ko Issa Seck mo Wali Diang tan kañum e mo ganduɗa ko kayitigi woni Alkasum Salmo Dumgo Wuro Ceerno kamɓe fof ɓe goni ko toon to dowlaji dentuɗe to Denver Colorado en calminima en juurimomo kanko mawɗo Abou won guila e Dakar Medina Gounass o sey ko comci ha heewi oyi kam ɗi yaari ɗum Dakar Medina Gounass ɗi julde ɗum ɗi saɗa tawi aɗa waɗa émission mbaɗira ɗum émission ɗum noon en calminima en juurimomo en beltanimomo kanko mawɗo Abou Diye won to dowlaji dentuɗi Amérique bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yawo Pinde TV e yewtere mon nde ganduɗa ko lewlawal communication en beltinimo mo ganduɗa ko Djiby Dieng ko kanko henno to banggue karallagal to mawɗo Djiby Dieng kanko e ɓe ganduɗa ko sukaɓe makko ɓe woyadata ko Djiby Dieng e wondude Aissata Guissé kanko e ɓe ganduɗa ko Sidi Bokum ko kamɓe ɗo wanno to banggue wonande technique to bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yawo Pinde TV ko ɗo min kaldata e moon lewlawal communication ha talata paɗo so Allah haaji. Ceerno Hammadou Diallo mo Guinée Conakry are dow mon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma ko kanko yaawi hen gonduɗo e rafi gorago embo safra debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu embo safra joguiɗo caɗele e laamu mbimi jokkodiri e o ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko udditare yawde mbimi jokkodire jiɗɗa ko ɓayde ha naniɗa hano hannirtu ni jokkodire jiilatoɗo kayitaji gam ɗangal
mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal jiɗɗa ko nooɓo mbimi jokkodire o ceernaje jiɗɗo ñibde e golle mum jokkodire aɗa liggo e nokku a yiɗa ummade e nokku o jokkodire ka tampinaɗo e golle ma jokkodire galle baɗɗo seyɗane mbimi yawno gam galle ma seero e seyɗane jokkodire o ganda joɗɗo gandal neɗɗo gonduɗo e caɗele hano hanirtu ni jokkodire o ceerno ɗaɓɓowo golle mbimi jokkodire aɗa jogui jeego aɗa yiɗi jeego yoya mbimi jokkodire o ceerno ganda joɗɗo gandal ceerno Hammadou Diallo mo Guinée Conakry mbatta ka plus 224 614 51 78 93 mbimi jehen Guinée Conakry en jeehi mboɗen toon to Guinée Conakry